suudu baba teddudu sakiraɓe worɓe rewɓe kori on nyalle jaam on jowtama on jettama on cilminama bisimilla moɗon hannden kam miɗen goni sab tenga ɗum wonno wuro baabi amen goto Alhaji Moussa Cissé miɗen tawa toon min gartaɗe moɗon famin kollita on golleji tawaɗi toon hannden ndelle joni mi yaha mi hokka sakiki amen Boubacar Djiko konngol fa hollita on ko tawa gas Boubacar Djiko on nyalle jaam nafoore no ñalli ɗum basfuli e gasi eɗen tawa sampenga hannden golleji mawɗi keɗi waɗede ɗo arani fuu en jii ɓe gaddi dokkal ɓe kokki yimɓe tawaɓe ɗo woɗi fa hannden du yimɓe keeɓi tawdede e bottari ko tubako wiyata dine ɗum woɗi du fa hannden en jii goɗɗumuji feereji ko gaɗa ɗon ndelle bisimilla moɗon gasi fofo maɗa nafoore arande ka fof en jii ɗon no hannde décor mo tawrede o e so goɗɗo ndaari ni wiyan ɗo ko wana suudu faso kibaru joni noon faso kibaru ni to jaaɗa fof no wawi latagol suudu muɗum e haqiqa du sabe tenga ɗum mbiɗa ɗo hannde ko laati sababude en tawa gandi ɗon no saabe baabi en no mbiɗa ni ɗon no Alhaji Moussa Cissé eɗen miccintina du do inde tabital pulako leydi meɗen Burkina Faso e dow hooreyako ɗon no Hammadou Dicko meɗen Ahmed Dicko e kanko wonno laatiɗo sababude ko délégation ƴuuri fa to heewi ɗon no kotta leyɗe 15 wonno ko ƴuuri fa leyɗe muɗum ɓe ngari kawri ɗon no joƴƴina tabital pulako e tawede maɓɓe ga du so gonga Allah ɗon no golleji mawɗi gollama le golleji mawɗi gollaɗin ana woni e dow bangal ɗon no tabital pulako wina ha an tawede gaɗa sawama gani noyi watta fa tawi kam no wawi wallugol ɓiɓɓe leydi meɗen ɗon no wiyeteɓe déplacé en dugguɓe nokkuji mumen ngari mooli ɗon wawa dugga par ce que kamɓe maɓɓe wonɓe ladde fof ɓe nannoyi e Burkina ga ɗon no déplacé en ne kewi sanne ndelle ɓe muuyi famude noyi ɓe gatta fa ɓe balla ley ɗon ɓe gaɗi ɗum wonno ɓe coodi ɗon no nayyi ko watta nayyi nayyi wonno ko ɓe coodi ɓe mbi nayyi ɗin kirse waɗe tew soppede senden ɗon no déplacé en e ɗum laatake sababu Cheikh Moussa Cissé du kamɓe yo neɗɗo meɗen mawɗo sanne yo daraniɓe suudu baba yo jingonowo suudu baba yo ñaaƴonowo du ɗum wonno suudu baba nden o wi gaɗa ɓen ƴuuri fa nokkuji mum e ngari ni no han tawede ngari anditi galle meɗen ga ay galle meɗen ɗo aɗa andi pullo handata na holludema teddengal so adima guere waddima holli ɗum wuuro muɗum ndelle Cheikh Moussa Cissé noddi délégation ɗin fou Ahmed Dicko warde e maɓɓe ga tati ɗe e ɗiɗɗe wonno ko laati sababu ko taweɗe ga arande ka fou saabe dow invitation ɗon no Cheikh Moussa Cissé wiide délégation ɓe ngara ga fa bottode e meɗen fa ɓeyden andodiri fa anditen ɗon no galle meɗen ga ɗeɗe majjum du saabi ɗon no dokkal ngal du si en kaali haala muɗum fof a tawan caggal ɗo no nayi ɗum wonno ɗi tabital pulako waddi wi hirte fa sende kanko Moussa Cissé o mo jogui ɗon no ko wiyete e ONG no wiye ɗon AV Rama kanko ONG o du o waddi ɗon no guure botoji maaro temedere ONG goɗɗo fa joni du no wiye ONG mo no wiye ɗon Abiyash kanko ONG Abiyash o du o waddi botoji maaro temedere ndelle wiya jonka yimɓe men en déplacé ɓe cendani si en daari en jiyan so gonga Allah mono fou heeɓi botoru muɗum heeɓi ɗum wonno tew heeɓi nebam heeɓi tawto waɗi ɗon no lanta ndelle ɗum wonno ko laati sababu de garɗen kawruɗen gande so gonga Allah do weltare e dow teddinde suudu baba e dow wadde fa tawto fa joni fa tawede neɗɗo meɗen to yeeyi fou to pullo yeeyi fou famake wuuro muɗum wonno ko waɗi inchallah ɗum wonno ko bawɗe wiide gueɗe fof ayo ɗi joni le wono wonno jiiruɗon dokkal ngal ko laati tabital pulaku Burkina woɗe fa hane délégation ji ƴuuɗi feere ngari ɗi kamɓe nde tumbi juuɗe muɓɓen fa keɓa mballita yimɓe Burkinaɓe mbawana koye muɓɓen sanne Allah e rafide na ngu wono won onon yiyande moɗon e golle maɓɓe o min ɓernde ana weeli sanne sawde mi yo goto yimɓe noddoɓe yimɓe wonɓe yaasi mi wiya so tawi gonga Allah fof mbiyatano on jingantano pulako fou gatton juuɗe mon le jiba fa mballon ɗon déplacé e Burkina Faso no woodi yimɓe darinoɓe nokkuji mum ene kaala haala ɗumen gatta fa mballa pulako tawa Burkina fa mballa tampuɓe mbimi soni wona ni a ngaro ballironɓe ɗon no guure ngaro ballironɓe jande suka maɓɓe haqiqa du kamɓe du koɓe ngari ga caggal ko jiɗen ko waɗa ɗon ko wiyete façon mebo ɗon no tonji 40 e sima wonno ko hokka du inde tabital pulako Burkina e ngal yaasi fou ndelle en jii ɗo du ɗum wonno du inde tabital pulako ƴuɓe yaasi ngari tawaɓe ga ɗum wonno déplacé meɗen keeɓi ɗum wonno guure ndelle ɗum ɗolle so gonga Allah ni ɓerɗe men ne kaani welde sabude ɗum wonno ko jeliɗen ɗum du wonno koɓe gaɗi inchallah nde ɗume wawi ɗume dokkal ngal wonno ko wawi firtande e ko natante tabital pulako hollatana ke tabital pulako caggal ko waɗi ɗum ne hettinani du tawat fa joni fa walla ɗo no ɓiɓɓe leydi men Burkina Faso si a daari déplacé en hokkaɓe kaɓe wona fulɓe ndele leñi ɗi fof na tawa le ɗon mosikoɓe na tawa boboɓe na tawa fulɓe na tawa hey leñi Burkina Faso ɓe cuɓaki leñi wiya kala neɗɗo fof jiɗɗo e tawde fa joni neɗɗo fof tawaɗo yo wawana hoore muɗum fof wara ga jaɓa kandu baka muɗum ndelle ɗum ɗon le so gonga Allah ko waɗi wiide tan warano wi tabital pulako fuɗɗiri no woɗiri caggal natude e golleji ko laamu leydi meɗen ardini tabital pulako fuɗɗiri du muyde wallude ɗon no ɓiɓɓe leydi meɗen hanuɓe walle ɗum ɗon yo moƴƴere mawde yo anniya lobbo taw fulɓe mbiyana e futuro lobbo yiyatake ne illa ma lasara ndelle sikke fou walla eɗen mbawi ñigude golle goɗɗo ka en mbawi tabital pulako ngal Burkina hande ngal daranaki fa walla leydi meɗen daranaki fa walla ɓiɓɓe leydi meɗen inchallah ɗum noon kay jeddi wala ɗon sikki sakka fala no puɗɗirni inchallah so tawi ɗum yaari ni
wodan ko way nafu leydi men inshallah be min jetti sanne so Allah jabi dum yarani sabde amen dikko yibbe fu koli dum wadde yara yestabtal pulaku e sikki fu wala dum yaran hono dum wotiri dum yaran dum fudiri dalli joni ka den do ko to on kokkol kongol moddo cektorgol fa on be yewtere kongol cektortogol ni e do inde Cheikh Moussa Cissé joni min kaldi de suudu ga o wi sabu Allah ni faso ki wari yettano mo suudu baba sabu de wiya kana wana defude ñiiri ti ka hebde neddo ñamane ñiiri mudum ti delle wana ke warbe ben wana ke ngala ñiiri eden andi warbe fu neddo fu ne jogi galle mum dawni e bandu jonnon ono teddinde mo wadi de ko bendu kambe du jardi gara galle ga andite gallo andite mo fa burani de ñamde makko delle o yetti sanne e jonnon fa joni e ngara wiide kanko on du wonko o wadi saw fulli mbiyana ñiinde ñamete wana ñiiri so bi adama yiyata ñiinde mudu fu a wawa ñamde don ñiire mudu dele kanko on du sabe hono no worrini du wadde ko ballin himbe fu jardi warde ga fa ngara gonde makko fa ñamde makko so gongal o wi suudu baba fu yette debbo e gorko suka e mawdo neddo fu e neddal to tuuru warde fu o yetti dum sanne o yetti du don Hammadou Dicko horeje walle tabital pulako o yetti biro on fu o wi du sana biro on ummo daro de tawe no fuddiri joni tawe dum yasita caggal tawe neddo fu tawa le biro do golla golle mum aya enen himbe suudu baba be ngala le biro du anne le tabital pulako gonde fayso en ngala le biro yo le tabital pulako gonde hala pulako halte ha leydi meden halte donc wajibi tawede on wiyama hala leydi meden halte ni tawe en fu en tawama de don inshallah delle Cheikh Moussa Cissé o wi suudu baba yette ƴettu ko dum e ngari mo roko Allah kambe juuɓe leydi yasin warbe Allah horrube jibbe jam be tawa koreji mabbe jam be tawa galleji mabbe jam tawe du fa joni jam hawndire no kuji godde ko wana Burkina Faso inshallah o holli tan weltare makko no gollal ngal fu yaari sabu o tawama le salto hecci kengan o tawama nokkuji kewde kala to tamita pulako joodi le lawa ngal fu wala to tawaka kango jaati wadi ko ete don discours huduba do no puttide gollal ngal duwawu delle so gongal o wi weltare wodani e lawa ngal delle mo welti sanne mo yetta suudu baba mo do dum kanko ni mo nyaagi do inshallah so gonga Allah ni e nafoore ko mawde wiide fala sunana yettude suudu baba e golle on e le kawrtangal fu e maati jaaro fu ne yetta don golleji faso kibaru wana Aboubakar Dicko je teddengal onon tawabe dum fu onon kawti do no teddengal sabu wana mi wonno golle on fay joni do kalde do Isiaka Diallo kawna e caggal e caméra o kono ada fa himbe keba jiya dum so enen tan fu atan golle on ngartan inshallah delle on fu on jettama en fu den kawti do ngal inshallah min jetti on sanne minen fu Allah akkitin albakin golleji o yaari so fofo mo sanne suudu baba do no yetor amen de halata ko famude o hande tabtenga men tawa ko men tawa do golleji di wonno Aboubakar Dicko yottini on ni delle Allah hokku en wakkatiji goddi e le suudu faso kibaru be ngatan modo ko men kokko on kibaruji goddi